Nde o ɓocciti nde tan ngannduɗaa hoore ma o yaltini bibje, o diwi. Bannde men, guno yaltini bibje diwi. Mi meeɗa yiide guno baɗɗo bibje saha guno diwoowo. Kembi ɗon mbeɗa ndaara mo. Ɗum haawi mi no feewi. Hankadi bannde men o diwi, ndaarmomi, ndaarmomi, haw majjirimi, haa nattumi yiide mo. Haa coynimi yeeso to guno mawɗo, ena ara ena faye am. Bannde men guno o ena ara ena faye am, hamo doga, hamo doga, hamo lifi ɗemngal. Hankadi bannde men no coyniri momi ni hamo lifi ɗemngal, mbimi oɗo guno de won ko wondi. Hankadi ngummimi, ngonmi e ndaarde. Nde ngummimi de, tan njiimi caggal oɗon guna, guno goɗɗo, ene jagge laasi oɗon guna, ene wone ngadde ɗum. Guno nen caggal mo, ene jagge laasi mo, ene wone ngadde mo. Ko ɗum saabi hamo lifa ɗemngal, mbimi o guno de, o sohli ko walleede. E nder en bannde men mi huli ni, kono noon kadi mi waawa kadi accirde ni en oɗo guno, sabu mi yurmi momo no feewi. Tan ƴettimi ɗon hayre mawde, hayre mawde wonno ɗon, ƴettimi tan, tan paami e guno gonɗo caggal o, piimomi e hoore. Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaka. Assalamu aleykum, bandiraɓe, musidɓe tedduɓe. On calminama, on beltanama, on mbiyama mbar jam Allah wone mon. Ha joni ko sehel mon, giɗo mon, jawano mon, User Sif ari kadi weltinde pittal no wonno wadde kala saaha. Mbaɗa men en ngari jokirande en histoire mon, histoire men, darol mon, darol men mo puɗɗinɗen ñande ne. Ñande ne jehino ha Dieynaba ari ɗon e jama. O tawi ɗon gorko joɗɗo mo Allah fewni ha fewi, ene jooɗi ɗon ene janga Qur'an. O yettima gorko, gorko namdi momo, holi kanko, holko addimo ɗon? O haalni gorko, holi kanko, holko addimo ɗon? O namdimo gorko, holko waɗi ko kañum goto woni ɗon ene wuuri, ene selli, ene sellira, taw ɓe o hawri ɓe fof ene gonti kaaƴe. E nder hen noon, gorko o wimo yo jooɗo, haalanamo holko waɗi ko kañum goto heddi ɗon, heddi ɓe fof ene gonti kaaƴe. Nder bande men kanko Dieynaba o jooɗima, hankadi ni gorko heeɓi ɗon ene range deftere nde, ene fewna ɗum. Kanko Dieynaba hankadi ni o daari gorko no meeɗa daarirde gorko ha yidde naate mo. Yidde naate mo o anda nde yidde ummirimo. Bande men hamon ɗon tan wiya gorko yo haalan mo holko waɗi ko kañum goto heddi ɗon ene wuuri, heddi ɓe fof ene mbatta kaaƴe. Bande men Sara arin ha ɗon dari, wadde alay saago yimɓe jokkiran bandiraɓe yimɓe ndaara holko waɗi ɓeɗo ene gonti kaaƴe ko oɗo gorko goto heddi ɗon ene wuuri. Kono bande men ko adi keɗen, jokkir noon, mbaɗe like e vidéo, mbaɗe no gowno waɗni, mbaɗe like e vidéo. Kadi kala mo mo waɗano abonné, yo waɗ abonné, mi haalni on ko heddi ko ɓuuri wadde fayida, ko heddi ko kadi ɓuuri hawnade. Ɗiɗo daari mi haalni on hay nokku ɗi ngala so wona e scène men User Sif et ses histoires. Koye oɗo scène tan jiiron ɗiɗo daari, kala to mbawɗon yaade oɗon mbawi yirlade scène uji e fof on jiita toon ɗiɗo daari. Hon ɗiɗo daari e welde e wadde fayida kadi e wawde jangguinde hay nokku on jiitade so wona e oɗo scène. Waɗen mbaɗe abonné, so on mbaɗani abonné kadi woto jejjite wadde partage vidéo ji pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade. Bande men lewru ndu fotani mayde taw en jettinani 1000 abonné. Ken fotɓe heɓde 1000 abonné, jaraten ko 800 et quelques abonné. Wadden noon alay saago keɓen 1000 abonné ko adi lewru ndu ken maaya. Wadden noon mbaɗe partage vidéo ji, kolle ɗum takkiɓe on, kalneɓe daari ɗi, beele kamɓene kadi ɓe gara ɓe mbaɗa abonné, beele mbawen yettinde 1000 abonné ɗi ko adi lewru ndu ken maaya. Wadden bana men keɗoɗen Sara ene jokkiran en darol Dieynaba ngol. E nder hen nde yano ha jammo ari, Sara e lamɗo leloyima, Binta kadi lelima to wowno lelade. Nde yano ha yon ɗo ko Binta ari findini Sara. Oy Sara mawnam, Sara mawnam, sa ɗana her jokkiran min darol Dieynaba ngol. Min ganda holko waɗi yimɓe ndiɗo leydi fof ene gonti kaaƴe ha heddi oɗo sagar gorko goto. E nder hen bande men Sara ummima, o namdima lamɗo, lamɗo wima ha kay yo haal. Sara bande men fuɗɗima. Sara wi e nder hen sagar gorko o huccite Dieynaba, o wimo, "Duwaw mo nduwiɗa ɗo o andini kam wonde aɗa andi ilallahu wahidun, aɗa andi Allah goto kanɗo rewete o. Sabu oɗo duwaw mo mbaɗɗa ko ganduɗo ilallahu wahidun tan hutorto ɗum. Hande noon somi haalnimo ko namdiɗa kam ko, ma andu hattan e mongu ilallahu wahidun, ko kanko tan hattani, ko kanko tan wawi, ko kanko tan handi rewede." E nder hen bande men, kanko sagar gorko o wi Dieynaba, "Ndiɗo leydi mo jiiɗa ko babam wonnoɗo lamɗo, ko babam laamino ndiɗo leydi. Babam noon e nenam e hoɗɓe leydi ndi kala ndewatano Allah, njuulata, korata. Ɓeɗo hen ndewata ko jeeƴe, ɓeega hen ndewata ko jinne mawɗo, jinne keefeero biyeteeɗo Nardon. Ɓe ndewata ko jeeynge, ɓe ga ndewata ko jinne mawɗo keefeero mo gomaani Allah, biyeteeɗo Nardun. Min noon, Allah waɗi gila njibinaami ko debbo juulɗo nehimi. Debbo o, Allah ne hokki mo waawde Alqur'an, Allah ne hokki mo kadi faamde ɗum. Ko kanko nehimi, gila mbeɗa famɗi, o jannginimi Qur'an o. Nde njaami haa ɓurmi ɗoon seeɗa, o firanimi Qur'an o. Kadi sahaa fof kadi o wiyatami, "Laamɗam," nde tawnoo ko noon o noddirtami, o wiyatami, "Laamɗam, anndu de dewateeɗo ko gooto, ko Allah gooto woni dewateeɗo, woto rew goɗɗum, woto renndidin mo goɗɗum, anndu de ko kanko gooto woni dewateeɗo, dewateeɗo ko gooto, ko ilallahu wahidun gooto rewetee, ko Allah gooto poɗɗa rewde, woto renndidin mo e haydara goɗɗum, woto rew goɗɗum, rew mo kanko tan gooto." Bana men, ñande fof ko ni o wiyatami, o janngini am Qur'an o, o firtini kam mi faami, o haalantami tan ko haala Allah. Agde min ngoniri noon, haa kelli faami. Nde kelli faami nde, kanko o rutte joomi o, ndeysaan. Kanko debbo o ruttiima e joomum, ndeysaan. Keddiimi ɗoon. Kono noon hatta mbeɗa ɓeydi e dewal am Allah, ko Allah tan hankadi ne ndewami. Ko ɓeeɗo ndewata ko, mbeɗa añi ɗum, mbeɗa huuti ɗum. Rewooɓe jeeynge ɓe, mi yiɗaa hay yiide ɓe, sabu mbeɗa anndi ko mbaɗata ko, ko bakkaat mawɗo. Rewooɓe oɗon jinne biyeteeɗo Nardun, ɓen kadi haala mumen haalaa. Mbeɗa añi Nardun, mbeɗa huuti Nardun, mbeɗa huuti kadi kamɓe fof rewooɓe jeeynge e rewooɓe Nardun ɓe kala. A nganndi ni, min mbeɗa mo gaayenne, mbeɗa jannga Qur'an, mbeɗa rewa Allah, mbeɗa jannga Qur'an, mbeɗa rewa Allah. Woni hannde noon duuɓi 3, ko min nani sawtuwol gootol e asmaan he. Sawtuwol gootol, min nani ɗum e asmaan he, hangol haala. Sawtuwol ngol, gilngol haali nde, kala baawnooɗo wonde e leydi he nani, nde tawnoo sawtuwol ngol ene laaɓti. Min nani sawtuwol ngol ne wiya, "E he mon, yimɓe oɗo diiwaan, e he mon, yimɓe ndiɗo leydi, nganndee de dewateeɗo woodaani so wonaa Allah. Ko Allah gooto woni dewateeɗo, kanko gooto haandi reweede. Ngaccee ndee ɗo jeeynge mo ndewaton e oɗo jinne biyeteeɗo Nardun mo ndewaton. Sabu so wonaa ɗum, so on maayii, Allah de ene satti leefte. Ko kanko gooto haani reweede, ko kanko gooto woni joom yurmeende. Waɗde ne noon, nduttoɗee ilallahu wahidun, ndewon mo kanko gooto, ko kanko gooto haani reweede, kanko gooto woni joom yurmeende." Bannda men, kanko suka gorko o, o wi sawtuwol ngol arii, wi, "E he mon yimɓe oɗo diiwaan, e he mon yimɓe ndiɗo leydi, nganndee de dewateeɗo ko gooto, ko Allah gooto woni dewateeɗo, on gooto woni kaanɗo reweede. Ngaccee ndee ɗo jeeynge e oɗo jinne biyeteeɗo Nardun mo ndewaton, sabu so wonaa ɗum, so on maayii, Allah de kañum ko cattuɗo leefte. Waɗde ne noon, ndewee ilallahu wahidun, sabu kanko gooto haandi reweede, kanko gooto woni joom yurmeende." Bannda men, nde sawtuwol ngol wii noon nde, hay gooto nganndaa hoore ma e leydi he tuubaani. Kamɓe fof ɓe njokki hankadin ko mbaɗatnoo ko. Ɓe ne ndewa jeeynge, ɓe ne ndewa Nardun. Ɓe ngadi no ɓe nguuriri noon. Nde yehi haa hitaande wonde nde ari, sawtuwol ngol kadi arti kadi, ngol refti kadi e ko ngol haalnoo ko. Ngol wii, "E he mon yimɓe oɗo diiwaan, e he mon yimɓe ndiɗo leydi, nganndee de dewateeɗo woodaani so wonaa Allah, ko kanko gooto woni kaanɗo reweede. Ngaccee ndee ɗo jeeynge e oɗo jinne biyeteeɗo Nardun mo ndewaton, nduttoɗen ilallahu wahidun. So wonaa ɗum, so on maayii, nganndee de Allah ene satti leefde. Waɗde noon, nduttoɗee ilallahu wahidun, ndewon mo, nganndon ko kanko gooto haandi reweede, kanko gooto woni joom yurmeende." Bannda men, nde sawtuwol ngol wii noon kadi, hay dara ɗum waɗaani ɓe. Way kono ɓe nanaani ɗum ni, ɓe njokki hankadin e golle maɓɓe, ɓe njokki rewde jeeynge, ɓe ga kañumen njokki rewde Nardun. Nde yehi haa hitaande tataɓere nde kadi ari, sawtuwol ngol kadi arti kadi, ngol refti e ko ngol wiinoo ko, kono noon ɗum dillinaani ɓe ni, hay gooto maɓɓe tuubaani. Nde tawnoo hay gooto tuubaani, on sahaa nde min natti nande sawtuwol ngol, nde yehi haa nder jamma, nder jamma jennguɗo, jennguɗo, kamɓe wonnooɓe e leydi ndi ɓe fof, Allah jippini e maɓɓe leefte mum, kamɓe fof ɓe ngonti kaaƴe. Allah watti ɓe kaaƴe kamɓe fof, woni baabam, woni neenam, heddiiɓe ɓe, kamɓe fof ɓe ngonti kaaƴe. Baabam ni ko haayre ɓaleere mawnde hulɓiniinde, kanko ɗum wonti. Neenam ni kadi ko haayre ɓaleere wonti, heddiiɓe ɓe kañumen kadi ngonti kaaƴe. Jooɗinooɓe ɓe ngonti kaaƴe, lelnooɓe ɓe ngonti kaaƴe, tukkiiɓe ɓe ngonti kaaƴe. Moni fof no wonirnoo ni, ko noon wontiri haayre. Allah ne anndina ɓe ko cattuɗo leefte. Ɓe keɓii leefte aduna, ko lahara ko kam haala mum haalaa. Kala de denndinoowo Allah e goɗɗum, yo faam Allah de ko cattuɗo leefte. Bannda men, enen koye men mbatten hakkillaaji e koye men. Ɓeeɗo ko mbaɗata ko, heewɓe men en mbaɗa ko wayi noon taw tinaani. Heewɓe men en mbaɗa ko wayi noon taw paamaani. Won heen ena kaɓɓa talki taw nganndaa ko woni e talki he. Talki keewɗi, so a yehii won heen seernaaɓe, ɓe mbaɗanta ma heen ko innde jinneeji, innde seyɗineeji, aan hankadi ni aɗa haɓɓa ɗum e ɓanndu ma. Hankadi ni aɗa haɓɓi ɗum e ɓanndu ma, aɗa sikki ɗiɗon talki ma ndande, walla ɗiɗon talki ma mballe haa keɓa huunde. Kala baɗoowo ɗum yo faam waɗi shirk. Kala baɗoowo ɗum yo faam renndidini Allah e goɗɗum. On kaɗaka wadde talki, on kaɗaka wadde lohi, kono noon gande ko woni e lohi he, gande ko woni hen ko, ko holɗum. So tawi ko Qur'ana ɓolo, won anduɓe en jaadi hen, ɓe mbi ɗum harmani. Kono noon ko ɓuuri e men hewde, ganda ko woni hen. Kadi won hen talki kewɗi, woni hen tan ko dessin ŋaji, walla inde jinneji, walla numéro aji. Te ɗum ɗon, an a anda ko ɗum firti, a waɗe ɓandu ma. Kadi so diwi kadi talki ɗi kadi, ene waɗi won hen, ene mbirda, kono ganda ko mbirdata ko, ko holɗum. Taw ɓe ganda, ɓe noddata ɗon ko inde jinneji. Haɓe sikka hankadi ni, ha, ɗiɗo wirduji sa waɗi ɗum, hankadi ni ma faando Allah walla ma yetto Allah, hankadi ha mbaɗa, ɓe ganda ko mbaɗata ko. Hewɓe e maɓɓe, inde mo mbirdata ɗe, sa daari ha moƴƴi, sa tawani hen Amsakuk, ma taw hen Kastus, sa tawani hen Kastus, ma taw hen Baddu, sa tawani hen Baddu, ma taw hen Asrafa Yayil, walla Deyya Ila, walla Sahya Ila, walla inde goɗɗe baɗe noon. Hankadi mbana men, eɗen kutoro, eɗen cikka ko inde Allah gonɗon walla inde malaikaji. Taw subhanallah ko inde seyneje jinneji. Won hen kadi koye duwawuji he. Ene nduwo, kono ganda ko nduwirto ko, ko woni. Bande men, on kaɗa ha wirdude, on kaɗa ha ɓuuri talki, on kaɗa ha duware. Kono noon gande ko mbirdaton ko e ko nduworɗon ko e talki mo kaɓoton ɗi ko woni e majji. Hewɓe e men, ene cikka ko mbaɗata ko ma yettin ɗumen Allah, taw ɓe ganda won ko woɗɗindeɓe Allah. So tawi an a woni e wirdude wirdu, taw wirdu mo mbirdata ɗon o ko inde seyɗane soomi hen walla inde jinne soomi hen. Hankadi, kala ko mbaɗɗa, haaju ma humto, Allah ene jarlibu ma. Aɗa sikka oɗo duwaw walla oɗo wirdu ko Allah kaldata direct, Allah ene jaabu ma. Tawa a anda noon ko seyɗane o humtantama haajuji ma mo wawi humtandema ɗi, aɗa ɓeydo rewdemo. Nde tawno duwaw koye dewal Allah jiya. Saɗa duwo, saɗa wirda, sa haɓɓi talkuru, sa haɓɓi lohol, andu ko ɗum woni, andu ko ɗum firti. Talki ɗi walla lohi ɗi, yenande ko Qur'ana ɓolo woni hen. Ko mbirdata ko kadi, yenande kadi ene yaade sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. So tawi noon aɗa wirda tan a anda ko firtata, sa renaki a nanat hoore ma tawa a yaltude. Janngo njaha, aɗa ɗamini ma naɗa aljanna, Allah yamira malaikaji yo jagge, nawma jeenge. A waɗi keɓaɗo ndu, "Ii, ii, min ko ndenno mami ko, ha, ndoji mbaɗannomi ɗi, ha?" Mbiya an kadi na, aɗa atte wirduji ma, zikruji mbaɗanɗa ɗi. "Min zikruji mbaɗannomi ɗi, ha? Wirduji mbaɗannomi ɗi, ha? Duwawuji mbaɗannomi ɗi." Ha, tawa anda, a noddani Allah ko seyɗineji noddata. To ko jinneji noddanoɗa. Dewal ma Allah cikkanɗa ko dewal Allah ngal fof nde fof ko zéro. Hay dara firtani. Waɗen bande men, tinɗen e koye men, ganden ko mbirdaten ko ko firti, ganden ko nduwirɗen ko ko firti. Seɗen kaɓɓa lohi walla talki, ganden ko ɗum firti. So tawi a anda ko wone talki o ko firti walla ko wone lohi o ko firti, woto haɓɓu, woto haɓɓu sirani. So ɗum ɓenni kadi aussi, ayeji kadi mbatten hen hakkillaji, ayeji mo lortoɗen ɗi. Saabu ko watte talkuru ko, walla ko watte lohol ko, ene wawi waɗade aya. Ɓe wiyani noon aya moƴƴani, ɓe wiyani talkuru moƴƴani, ɓe wiyani lohol moƴƴani, ɓe wiyani kadi wirdu moƴƴani. Kono mbimi yen mbattu hakkille e ko mbatten e ɓalli men ko, ganden ɗum holko ɗum firti. So ɗum ɓenni kadi ko hutortoɓe cefi ɓe. Cefol fof ɓuri bonde. Sabu min cefi mo jiimi ɓurɗi hen hewde ene waɗi inde jinna tan walla inde seyɗane. Min mi jangi cefi kewɗi, kono noon ko ɓuri e majji hewde ene waɗi inde jinna walla inde seyɗane. Gonga ene waɗi cefi ɗin ko pular ɓolo, kono noon ko ɓuri hen hewde cefi ene waɗi inde jinna walla inde seyɗane. Gila gandumi ɗum, kanji fof beddimi ɗi ladde. Sabu mbeɗa andi so wona ko ɗi bonnanimi, ala ko ɗi mbawi fewnandemi. Waɗen bande men, mbatten hakkillaji e koye men. Ganden ko kutorɗen, sabu Allah wi en, haade men rewde ɗum, yen gandu ɗum. Waɗen noon, ganden ko firti, ko adi keɗen kutoro. Bande men, garten e darol men. E nder bande men, kanko suudu gorko nde o haali ɗum nde, o wi kamɓe fuu hankadi ɓe mbattama kaaje, ko min tan goto woni mo Allah jippinani lefte mum. Gila nden noon, ɓeydimi tan ko huldemo, ɓeydimi ko rewdemo. Hankadi ko kanko tan ndewmi, ko Qur'an tan tumnimi. Nder bande men, kanko gorko nde o haali ɗum nde, o wi, "Jeenaba, mbeɗa andi tan ko Allah nelma e am, ya ar jaltina kam e ndiɗo leydi, ndiɗo leydi mettude wuurde. Neɗɗo goto ene woni ɗo ene nde ɗo yewende. Mbeɗa andi tan ko Allah nelma e am pour mi wawa ummade e ndiɗo leydi mi hettoya bangge goɗɗo." Bande men nde suudu gorko haali ɗum nde, kanko Jeenaba, o wi, "Min nde jiinomomi nde mi yiɗimo, kono nde o haali ɗum ɗo ha gayni, ɓeydimi ko yiddemo. Mbimomi, sikki ala ni, ko Allah addimi ha ɗo pour mi wawa ittudemo ɗo ene, jaada e amen, gonoya to min goni to. Min noon, komi debbo teddinaɗo e nder Bagdad. Aɗa wawi arde, mi bismuma e gallam he. Ko adi, ko lamɗo tedduɗo, jiɗɗo miskineɓe o, ɗowowo julɓe o, Harun al-Rashid, ene tina aɗan ɗon, o ƴewanma to gonɗa, o ƴewanma no gurdirɗa." Nder en bande men nde mbimi noon sagar gorko o, o jaɓi wonde hamo yaade yam, On saha min ngoni ɗon jammo, min jewri jammo, min jewri ha fandi wedde, min jeehe e pale he, o hollimi ko woni e pale o fof, o hollimi bammo nen ɗon, ene wonti hayre ɓaleere hulɓinide, o hollimi gueɗe goɗɗe mum yiyano e pale he, o hollimi jamaji, o hollimi oruji, o hollimi kanŋeji ha heewi. Nde yeehi ha weeti, on saha min dutti maayo to, min payi hedde bato amen to. Nde min dutti maayo to, min payi hedde bato amen to, mawniraaɓe ɓe, ɓe njaɓɓi kam, nde tawno ɓe kulaninomi, ɓe mbi kam holto gonnomi, ɓe cikkanno ni koye maayɗo. On saha noon, kalanmi ɓe ko haɗi mi artude gila hanki, kalanmi ɓe kadi ko njiimi toon ko, yimɓe mo njiimi en gondi kaaƴe ɓe, kalanmi ɓe kadi ko sagar gorko o haalnimi ko. Hankadi ni, mbimi sagar gorko ko, ko mawniraaɓam rewɓe gonɗo, ɓeeɗa sagara worɓe, ko minen ngaddi pour en mbawa dusde min. On saha, calmidire sagar gorko, min bismi sagar gorko e baro he. Sagaraɓe wonnoɓe ɗon ɓe, min duttidi pale to, min jeehi min ngaddi kala ko min mbawno addude e jamaji, e oruji, e kanŋeji, e gueɗe ɗelkoje, e gueɗe mumin cohlno fof min ngaddi. Te kadi min gacci toon gueɗe ha keewi, ha keewi, saabu min mbawa addude fof. Ɗum fof wawa hejje e bato amen he. Pour min ƴetta ko woni toon ko fof, alay saago min jogo fodde batoji 100 pour min mbawa ittude ko woni toon ko fof. Kono noon, min ƴetti tan ken heeje e bato amen he, min ƴetti jamaji, min ƴetti oruji, min ƴetti kanŋe, min ƴetti gueɗe ɗelkoje, gueɗe mumin cohli kala, min mbaɗi ɗum ganduɗa hoore ma e bato he. An gani banda men, min carji bato ko min jinno charge ɗum fof. On saha, min ƴetti lawol, min jaɓani Bagdad. Min gummima en, min jaɓani Bagdad, mino, e sagar gorko, e mawniraɓe ɓe, e sagara worɓe garnoɓe ɓe. An gani banda min, min jeehi e bato he, hamin jewta, mino, e sagar gorko, e mawniraɓe ɗiɗo rewɓe, hamin jewta no feewi. Mone amen fof ene yewta, ene welti. Hankadi min goniri noon, min goniri noon, min goniri noon. Min goniri noon, ñande fof min jewtat, amin belti, amin jala. Kono noon banda men, mawniraɓe ɓe, no ɓe jiiri min e sagar gorko hamin jewtiri ni, ɗum jaggiɓe kiram e haasidagal. Nde tawno min e sagar gorko won gueɗe mumin jewtata, kamɓe ɓe ganda ɗen gueɗe. Hakkillaji maɓe jettahi ɗon. Hankadi ɗum jaggiɓe kiram e haasidagal. Joni noon, ɓe jiiɗi ƴewtindade mi, ɓe ƴeewa taw min, mi yiɗani gorko o. Hankadi ni ɓe namdi kam ɗon, ɓe mbi kam, "Dieynaba, an noon joni sen jettima Bagdad, oɗo sagar gorko mo gaddorɗen, ko mbaddaten e mo?" Banda men, ɓe mbi kam, "Dieynaba, an joni sen jettima Bagdad, oɗo sagar gorko mo gaddorɗen, ko mbaddaten e mo?" E nder hen noon gandumi, ɓe gon koye ƴewndade mi. E nder hen banda men, jaabimi ɓe. Taw mbeɗa jalkino tan, mbeɗa haala mbeɗa jalkino, mbimi ɓe, "I jam, o kay sen jettima Bagdad kay, mi hokka mo hooram tan o resay mi. Hokka mo hooram o resay mi, wona joom suudu mo, o wona joom gallam." Hankadi kaaɓe mbeɗa jala. Banda men nde mbimi mi hokka mo hooram o resay mi, mi wona joom suudu mo, o wona joom gallam, tan kuccimo kam ko sagar gorko, mbimo mi lamɗam, memɗo fittandam. Mi ñaaguimama woto salo, jaɓanam ɗum. Banda men nde mbimo woto salo yo jaɓanam ɗum, tan o wi kam debbo tedduɗo, debbo jooɗo, debbo jontaɗo. Mi anda so tawi ko cahan kalirɗa ɗum ɗo, kono fam mino ko jabotomami ko, ko gonga yam. Ɗum ɗo ko mbiɗa kam ko, mi jaɓi ɗum ha yeeso Allah. Mawniraɓe ma ɓeɗo rewɓe ko seedeji. Mi jaɓi sen jettima, mbeɗa wanma joom suudam. Kadi jawdi mo joguiɗa ndi fof, fam haydara mi sohlani hen. Jawdi ma ko jawdi ma, no jiɗirɗa fof ko noon. Kono noon mi jaɓi ha yeeso Allah, mbeɗa wona joom galle ma. Banda men nde sagar gorko o wi noon nde, tan mawniraɓe ɓe change jeese. Ɓe change jeese hankadi ni. Ɓe mbayli no ɓe kaldiranno yam ni usti. Gila on ñande, gila sagar gorko o haali ɗum ɗo, hankadi ni, jiimi hankadi ni kam fof ha mbayla yam. Ɓe change. No ɓe jewtiranno ni ustima. Ɓe mbatti dartidde mi yitere wonde. Hankadi ni banda men, min goniri noon e bato he hamin jaaha. Min jeehi hamin jetti Basora. Min jetti Basora, Basora noon e Bagdad ko ñalawma goto watte, waddene janngo kam, so Allah haaji, min jettoto Bagdad. Kono noon banda men, nde yi ha jammo ari, mbeɗa ɗaani bangge, sagar gorko ene ɗaani oto bangge, kamɓe mawniraɓam ɗiɗo ɓe, ɓe jaggimi tan, ɓe beddi kam e maayo he, ɓe payi e sagar gorko kadi, ɓe jaggi ɗum kadi, ɓe beddi ɗum e maayo he. Banda men, mawniraɓe Dieynaba ɓe, ɓe jaggi Dieynaba, ɓe beddima ɗum e maayo he, ɓe jaggi sagar gorko kadi, ɓe beddima ɗum e maayo he. Banda men, ko Sara haalnanno Binta darogol lamɗo ne heeɗi, o wi hankadi ne weeti ko ɗo tan kaɗami. Kono noon enen banda men en kaɗani ɗo en jokkitat. Kono noon ko adi keɗen jokkita, mbaɗe like e vidéo, mbaɗe like e vidéo. So tawi tan oɗon belte histoire uji, mbaɗe like e vidéo. Kadi kala e moon mo waɗani abonné, yo waɗ abonné, mi haalni on ko heddi ko ɓuuri welde, ko heddi ko ɓuuri wadde fayida, kadi ko heddi ko kadi ɓuuri yurminade. Waɗen mbaɗe abonné, so on mbaɗani abonné, kadi woto jejjite wadde partage vidéo pour yimɓe hewɓe mbawa naftorade. So tawi on ƴeewi daarol Dieynaba ngol, ene ɗefi nandude e daarol sagataaɓe tato jiidu baaba ɓe. Woni épisode men 9 e épisode 10, daarol sagataaɓe tato jiidu baaba ɓe. Mawniraaɓe jagguɓe miñiraaɗo, mbeddi ɗum e maayo kañum e debbo mum o, haa hawri debbo o ko debbo jinne wonno. So on ndaari ngol ɗon daarol e daarol jeenaɓo ngol, ene ɗefi nandude. Hay so tawii ni ene waɗi geɗe ceertuɗe, kono noon kam haɗi ɗefi nandude. Jooni noon bannda men, keɗoɗen Sara ene jokkiran en daarol ngol. E nder heen nde yaano haa jamma o ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leliima to wowno lelaade. Nde yaano haa wendo ko Binta ari findini Sara. O wi, "Sara mawnam, Sara mawnam, sa ɗaana hay ar jokkiran min daarol jeenaɓo ngol. Min ngannda holno Jeenaba e oɗo sagata gorko njogori yaltirde e oɗo maayo." E nder heen bannda men Sara ummiima, o naamndiima laamɗo, laamɗo wi aha kay yo jokkit. Bannda men Sara fuɗɗiima. Sara wi kanko Jeenaba, o wi nde mawniraaɓe am ɓe njaggi mbeddi kam e maayo he, ɓe njaggi sagata gorko ɓe mbeddi ɗum e maayo he, hankadi ngonmi ɗoon e maayo he mbeɗa yino. Mi jiniima haa ɓooyi seeɗa e kaawisaaji Allah njettiimi fonngo ngo. Min kay mi anndaa ni holno njettirimi fonngo ngo. Allah waɗi min njaltumi e maayo he. Kono noon bannda men, kanko sagata gorko o ndeysaan, o heɓaani yaltude e maayo he. Nde mawniraaɓe ɓe mbeddi mo ndiyam he, kanko o yooli. Bannda men sagata gorko o yooliima, o heɓaani yaltude e maayo he ndeysaan, o heddiima heen, o heddiima e ndiyam he. Ndeysaan. Bannda men sagata gorko o yooliima, min noon kam mi yalti, mi heɓi ɗoon e fonngo he. Kono noon ene niɓɓiɗi, mi yiita, mi anndi kam mi yettiima e leydi, kono noon mi yiita. Mbimi ɓay noon ene niɓɓiɗi, wadde mi wonat ɗo henne haa weeta, nde mi fuɗɗo yaade. Hankadi bannda men ngonmi ɗoon e sara maayo he, ngonmi ɗoon, ngonmi ɗoon haa hedde wendo ko, hankadi ni laaɓi laaɓaani, gite ne njiya seeɗa. Oon sahaa noon ƴettumi laawol, njaami. Ƴettumi laawol, njaami, njaami, njaami haa juuti. Ngarmi ɗoon e calli, e lekkeeje. Lekkeeje ko ɓesni. Hankadi bannda men, ƴettumi e ɓiɓɓe leɗɗe he, njooɗiimi ɗoon e sera lekki wooti. Hankadi bannda men, ngonmi ɗoon mbeɗa foofto, ngonmi e ñaamde ɓiɓɓe leɗɗe ɗe. Hankadi bannda men, nde njooɗiimi ɗoon mbeɗa foofto, mbeɗa wona e ñaamde ɓiɓɓe leɗɗe ɗe, haa coyniimi yeeso to guno mawɗo ene ara ene fayi am. Bannda men guno o ene ara ene fayi am, hamo doga, hamo doga, hamo lifi ɗemngal. Hankadi bannda men no coyniri momi ni hamo lifi ɗemngal, mbimi oɗo guno de won ko wondi. Hankadi ngummiimi, ngonmi e ndaarde. Nde ngummiimi de, tan njiimi caggal oɗon guna, guno goɗɗo ene jagge laasi oɗon guna, ene wona e ŋadde ɗum. Guno nen caggal mo, ene jagge laasi mo, ene wona e ŋadde mo. Ko ɗum saabi hamo lifa ɗemngal, mbimi o guno de o sohli ko walleede. E nder heen bannda men mi huli ni, kono noon kay mi waawa kadi accirde ni en oɗo guno, sabu mi yurmimo mo no feewi. Tan ƴettumi ɗon hayre mawde, hayre mawde wonno ɗon, ƴettumi tan, tan paami guno gonɗo caggal o, piimomi e hoore. Nde piimomi hayre nde e hoore, tan hoore nde fusi. Bannda men nde hoore nde fusi nde, oɗo guno ɓocciti, nde ɓocciti nde, tan ngannduɗaa hoore ma o yaltini bibje, o diwi. Bannda men, guno yaltini bibje diwi. Mi meeɗa yiide guno baɗɗo bibje saka guno diwoowo. Kemi ɗon mbeɗa ndaara mo. Ɗum haawi mi no feewi. Hankadi bannda men o diwi, ndaarmomi, ndaarmomi, haw majjirimi, haa nattumi yiide mo. Nde nattumi yiide mo nde, on sahaa kadi ƴettumi laawol, njaami. Hankadi bannda men, mi yehi. Njaami haa juuti, mi yiyaani wuro, mi yiyaani neɗɗo, kono noon mi tampi. Mi ɓaanno mi tampi, alay sago kadi mi foofto. Hankadi bannda men, njooɗiimi ɗoon e lekki, mbeɗa foofto, nde ɓooynoo nde, leliimi, ɗaaniimi. Bannda men, mi leliima ɗoon, mi ɗaaniima. Nde njaami haa pinoymi, njiimi saram ɗo, debbo jooɗɗo, ɓaleejo, ene waɗi comci daneeji, ene jooɗii ɗoon. Ene jooɗii saram ɗo, ene jogii dawaaɗi ɗiɗi, ene humiiɗi e ceenuuji. Dawaaɗi ɗiɗi ɗi, kanƴi ɗiɗi fof haɗi mbaɗi ceenuuji e daaɗe he. Bannda men, mi fini, mi yii ɗoon oɗon debbo jooɗɗo, ɓaleejo, baɗɗo comci daneeji, ene jogii dawaaɗi ɗiɗi ɓaleeji, ene haɓɓi ɗum e ceenuuji. Nde njiimomi nde, mbii mbeɗa doga. E nder heen bannda men nde mbii mbeɗa doga nde, tan kanko debbo o wii kam, "Woto dog, mi araani waɗde ma ko boni." Nde wii noon nde, mbiimi, "Holi aan?" O wii kam, "Miin ko mi debbo jinne. Ko miin wonnoo guno mo ndannduɗaa naane o. Guno mo ndannduɗaa naane, ɓirtuɗaa ɗum e juuɗe gaño mum o. Ko miin wonnoo oɗon guna. Naane a danndii kam, a ɓiltii kam e juuɗe gañam. Miin noon, mi tinii ko mawniraaɓe maa ɓe mbaɗ maa ko. Janfo mo ɓe ñanfi maa ngo, mi tinii ɗum. Ɓayde noon, a walliino mi, ɓayde aan ne a danndii kam, min ne kadi mbiimi alay sago wooda ko mbaɗan maa mi. Mi noddii sehilaaɓe am jinneeji goɗɗi, min njehii min ngabbiima baroowo. Kala ko wonnoo e baroowo he, jaamaaji, ooruuji, kaŋŋeeji, kala ko mbaawnoɗon sarsude e baroowo he, min ƴettii ɗum, min nowaniima ɗum Bagdad, min ndansii ɗum e magasinaaji maa he. Min mbaɗii ɗum toon haa feewi. Mawniraaɓe maa ɗiɗo ɓee noon, mi jaggii ɓe, mi wattii ɓe dewaaɗi, ko kamɓe ngoni ɗo, nde tawnoo ko mbaɗi ko, ɓe potaani accireede ni en. Kono noon kadi, ko mbattumi ɓe dewaaɗi ko tan yonaani, alay sago wooda ko fawaa heen. Bannda men, kanko oɗon debbo, o wii kanko wonnoo oto guna. Jooni noon, o tinii ko mawniraaɓe am ɓe mbaɗi mi ko. o abbi maɓɓe, o wattiɓe dewaɗi. Kono noon ko wattiɓe dewaɗi ko yonani, alay saago woto ko fawa hen. E nder en bande men nde wino nde, tan o ƴetti jungo mo o woto, o huurimi ɗum, jungo mo heddingo, o huuri dewaɗi ɗi, tan o diwni min, o farni min Bagdad. Bande men, o diwni min, o addi min ɗo e Bagdad, o addi min ha nder galle men he. Bande men, o addi min ha nder galle men he, e nder hen noon, ndaarmi magasin aji am ɗi, tawmi fof ne leema ha feewi, kanŋeji, jamaji, oroji, kala ko min guittuno e ndiro leydi, fof min jiiɗo e magasin aji he ne leema ha feewi. E nder hen bande men kanko debbo jinno o wi kam, joni noon jaggu dewaɗi ɗi, ko mawniramma ɗiɗo ɓe gonɗo henne. Kono noon, ko mbattumiɓe dewaɗi ko yonani. Alay saago, jamma fof jaggaɓe, piyaɓe mone mabɓe kala, fiiluji 100. Jamma fof jagguɓe, piya mone mabɓe kala, fiiluji 100. Nde tawno ko ɓe mbaɗi ko, ɓe fotani accirede ni, nde tawno ɓe mbaɗi ko boni. Wadde noon alay saago ɓe jooɓe golle mabɓe. Ɗum ɗo noon ko jamirmami ko, ko hunde nde poɗɗa jabde, a fotani ɗum salade. Saabu sa salima, an hoore ma mi watte rawandu. Bande men, kanko debbo jinno, o wi Dieynaba, jamma fof yo jaggu mawniraɓe mum rewɓe mo watti dewaɗi ɓe, o fiya mone mabɓe kala fiiluji 100. Te ɗum ɗon Dieynaba fotani salade ɗum, saabu so Dieynaba salima ɗum, ko wattata kañumne kadi rawandu. E nder hen bande men Dieynaba huccire lamɗo, woni Harun al-Rashid. O wi lamɗo tedduɗo, ko jiiɗa mbiɗa fiya dewaɗi ɗi ko, ko nde ɗo yamirore mo oɗo jinno hokkimi, ko ɗum waɗi noon. Kono noon wona e sagam, welanimi jaggude mawniraɓam, mbeɗa fiya ɗumen. Ɗum saabi somi fi dewaɗi ɗi ha paari, on saaha mi woydere majji, mi ɓuusoɗi, mi jaɓɓoɗi. Nde tawno ko mawniraɓam, mi yiɗa waddeɓe ko muusi, mi yiɗa waddeɓe ko metti. Ɗum saabi somi fiɓe am haljiri, mi woydere mabɓe, mi jaɓɓoɓe, mi wone ɓuusadeɓe. E nder hen bande men kanko Dieynaba, o wi lamɗo, ko namdiɗa kam ko neni, ko piyammiɓe ko, ko yamirore oɗo jinne, ko ɓuusoromi mbeɗa jaɓɓoɓe ko, waɗi noon ko mawniraɓam, ko mbaɗami ko welanimi, mbeɗa waɗa tan kono noon ko yamirore ala ko mbawmi hen. Ɗum saabi somi fiɓe am haljiri, mi jaɓɓoɓe, mi ɓuusoɓe, mi woyde e mabɓe. Joni noon, so tawi wonko jiɗɗa andude goɗɗum ko fate yam, ma Amina haalane, so fayi haalde darol mo, so fayi haalde histoire mo. Bande men e nder hen nde Dieynaba gayni nde, Harun al-Rashid kanko o naji, sabu o meeɗa nande darol bangol ni hawnare. Darol Dieynaba ngol haawimo, welimo kadi. E nder hen noon, o huccite Amina, o wi debbo tedduɗo, haalan min holko saabi endu ma ndu ene waɗi diidi diidi, ene waɗi gañanɗe celluɗe, haalan min holko waɗi ɗum. E nder hen bande men nde Harun al-Rashid namdi ɗum Amina, nde o namdi Amina holko waɗi endu mo ndu ene waɗi gañanɗe celluɗe, ene waɗi diidi diidi, on saaha Amina ƴetti konngol. Bande men Amina ƴetti konngol, kono noon ko Sara haalnanno Binta darol ngol lamɗo ne heeɗi, o wi Binta hankkadi ne weeti, ko ɗo tan kaɗami, ha janggo mi ara mi jokkita noon. Enen kadi bande men ko ɗo katen ha saaha goɗɗo yimɓe gaari yimɓe jokkitan bandiraɓe, kono woto jejjite wadde like e vidéo sono mbaɗano. Kadi kala e moon mo waɗano abonné yo waɗ abonné, woto jejjite kadi wadde partage e vidéo pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade. Nde tawno hono ngol ɗo darol weeɓani, ko darol nafowol, naftowol kadi ko darol pinnunogol. Wadde ne mbaɗe partage e vidéo pour yimɓe heewa mbawa naftorade. Ha saaha goɗɗo inchallah yimɓe gaari yimɓe jokkitan bandiraɓe, on mbiyama to gonɗon, eno gonirɗon, yo moƴƴere Allah wone moon. La Tamba Jere. Tekkere ɓelere nde rondake gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaɓe ne gadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro ha mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hande a wari a darima, a liɓaka.